deftere nde wiyete ko hijrata suadai wa rihlata shuhadai. ceerno mawɗo indiri noon deftere nde hijratu fergo assuadai malaɓe tawno ko ferɗo kanko ceerno allah ittimo fuuta addimo madina seydal hajjaa o yiwari hilatu ko kirɗol assuhadai cahudin sabi ferɗo ne teske wonde ko cahudin ɗum moɗa to jeeynoɗa goppa teddugal ma fof teddunoɗa goppa jeyi ma jeyi jinnaɓe ma ferana allah en fergo ko hujjude e allah annani ham fergo haqiqi ko faade e allah ko woppude aduna ko dogde aduna dogde gooɓi dogde pankare dogde belaɗe sikki ala noon on ko cahudin ɗum woni inde deftere nde hijratu suada e fergo malaɓe wa rihlatu ko kirndol assuhada e cahudi ɗum woni inde deftere nde joni noon nde wonno muqaddima o no juuti seeɗa o adori ko yettude allah kanko cheikhuna alhaji mouhammad ibne saïd konngol makko ko kuɗol makko ko haala makko ɗum waɗi ko heewi ma jomum en caggito ɗo sabi saha adnana yimɓe heewɓe ne kaala e tarihaji ceerno kono so saha heeɗima ko haali ko windiri junngo makko kono hankkadi luuraɗon sahaade heɗono haale e radio ji walla no haale e audio ji ceerno wiini walla ceerno waddama ni kono kam ko haali ko windi ɗum kam no laaɓi no wiiti o fuɗɗori yettude allah kanko ceerno o juuli e nelaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o yetti allah o juuli e nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam caggal ɗum o wi wa baadu kanko ceerno o wi caggal mi yetti allah mi juuli e nelaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam fa inni lamma manna allahu alayya wonande kala keɗoyiɗo so ruttima e deftere he wonɗen ko e page hello sappo kala jiyowo bindi so yiɗi sooda e deftere nde hello sappo kalten ɗo koko ɗon woni kala kadi ko kalɗen hen ko bindaki e deftere he mami wi ɗum ɗo ko min tan haali ɗum ala e deftere he kalten ɗo koko haala ceero ko ceero mawɗo ko bindol junngo mum bindiri bindi junngo mum o totti ceero ahmad tidiane fas yo naw deftere nde mara ko muulo he gila e gurdam makko nde muula caggal ɗum ceerno men oɗo yamiri yode fewnita yo multimol goɗɗo woni oɗo muulu ko e yamirode ceerno men cheikhuna alhaji ahmad tidiani ba o yamiri ceerno jalalu multi deftere nde oɗo mulko e muul mulgo ceerno jalalu ceerno wi wa baadi caggal nden mi yetti allah mi juuli e nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam fa inni min mouhammad saïd lamma manna allahu alayya nden allah moƴƴani kam min mouhammad saïd بالدخول في الطريقة التجانية الأحمدية المحمدية الحنيفية الإبراهيمية والانخراط في زمرة سيد العارفين وقطب الأقداب وغوث الأغواص جوهر الجواهر المتصرف في العالم العلوي والسفلي والحاكم على الدنيويين والبرزخيين ممد كل العارفين من قبله ومن بعده والعالي كعبه على كل من ليس بنبي ولا صحابي سيدي وشيخي ومولاي أبي العباس أحمد بن محمد التجاني سقانا الله من بحره بعظم الأواني ceerno wi ko min mouhammad saïd nde allah moƴƴani mi sabi nadde e laawol tijjani e ha wona yiɗi dañade ko dañi ɓama
ceerno yo ko moƴƴere Allah min noon Allah moƴƴani kam mi naati e laawol tijjaniya nde Allah moƴƴani mi naatde e laawol tijjaniya ngol ganduɗa ko laawol ahmadiyankewol mouhammadiyankewol laawol gaskitinogol e nelaaɗo sallllahu alih wa sallam sabi ko nelaaɗo hokkingol cheikh tijjani laawol gaskitinogol e hanifiya woni diine kocciiɗo ibrahimiya diine ibrahima mo Allah wi nelaaɗo won e diine ibrahima kocciiɗo laawol ngol toon ngol askitina Allah newnani kam yuɓɓaade min Mouhammad Saïd e dental juɓɓimi e dental kohowo anduɓe arifina billahi en yettiɓe Allah kohowo maɓɓe o woni Cheikh Tidiane Allah newnani kam yuɓɓaade e ngol gaara on mo ganduɗa ko kañum woni qutbil agdabi qutbuji ɗi kanko woni qutbu maɓɓe ardiɓe ɓe kanko woni gardiɗo kanko woni hawsil ahwas faabotoɓe ɓoccitoɓe binde ɗe e caɗele e goopi e pankare faabotoɓe ɓe ko e nder maɓɓe o jeeya kanko woni faabotoɗo faabotoɓe ɓe kanko woni faabotoɗoɓe woni Cheikh Tidiane hawsil ahwas mo ganduɗa ko kañum woni lasli kala lasli kanko woni lasli muɗum mo ganduɗa omo firlito ko woni dow e ko woni less Allah no rokkimo ɗum sabi omo huncana kam Cheikh Tidiane omo andi ko woni dow omo andi ko woni less omo ñaaɓa wonɓe e aduna omo ñaawa wonɓe e barzakh Allah no hokkimo on tasarruf ngol firlita ngol Allah no huncanimo ha o yetti ɗon mo middi kullil arifin anduɓe fof wiiteɓe ko arifina billahi en yettiɓe Allah kanko ɓeydataɓe so tawi kono téléphone ni wona ko kuura ƴeftata ko ɗum koye kuura hay bariste kanko barista ɓe kanko Cheikh Tidiane o wi mi ittitinani man qablahu wa man ba'dahu ɗum nde ko arifina billahi en adiɓe mo e wattiniɓe fof kanko ɓeydataɓe kanko Cheikh Tidiane mo ganduɗa wal aadi kaabuhu felo makko no fawi ala kulli man laysa bi nabiyyin wala sahabiyin felo makko no fawi e kala mo wona annabi kala mo wona sahabiyeki sono wiye wonde won ɓurɓe mo mataw ko annabaɓe e sahabaɓe kala ko wona annabi mo wona sahaba felo makko no fawi e ɗum holi on o woni seyyidi wa cheikhi ko howo am ceerno am khalifa am abil abbasi ahmad abdi mouhammadin attijani nde Allah moƴƴani mi nadde e ngol ɗo laawol yuɓɓade e ɗiɗo juɓɓuɗi o wi mi duwima no mi ñaaguima Allah yo Allah yarnu en e maayo Cheikh Tidiane saganallahu min bahri ceerno wi yo Allah yarnu en e maayo Cheikh Tidiane taw o yarniri en ko bi a'damil awani ko ɓurgel mawnude e geɗukaji gendugel ɓurgel mawnude taw ko e ngel gendugel o yarniri en e maayo Cheikh Tidiane ɗo joni noon gonɗen koye hello sappo e goo Allah newnani kam min Mouhammad Saïd nadde e laawol tijjaniya yuɓɓade e ndiɗo juɓɓuɗi kono ko alayedi seyyidi alzahidi al adibi al aribi al alimi al amili Mouhammad Baba ibni Siddiq alshahir bi Cheikh Hamme Baba Talla nazili Cilon bi Fouta Toro Sénégal alladi qad alima jamila khisalihi alkhas wal am wa makastu maahu 8 sinin yuallimuni mimma allamahu llahu min alrusd wi Allah moƴƴani kam mi naati e laawol tijjaniya kono ko e junngo kohowo duuɗiiɗo ganndo kaƴƴilɗo ganndo gollirɗo ganndal mum biyeteeɗo Mouhammad Baba ibni Siddiq min Mouhammad Saïd ko o hokkimi laawol tijjaniya lollirɗo ceerno Hamme Baba Talla jeyaaɗo to e Ciloni Ciloni woni koye Fouta Toro Fouta jeeya ko e Sénégal o wi ceerno Hamme Baba mo ngannduɗaa alaa majjuɗo mo kada alima jamila hisalihi kasuwal ammo heeriiɓe e ko huɓtidini foona anndi jikkuuji makko moƴƴini jikkuuji ceerno Hamme Baba ngarɗuɗi jooɗɗi ɗi o wi hay gooto humpaaka hay gooto majjaani min noon ko on hokkimi laawol tijjani
ceerno wi gondume makko duuɓi jeetati نعم wa makastu maahu 8 sinin duuɓi jeetati gondume ceerno hamme baba talla omo andinami e ko Allah andinimo e peewal omo janginami ko Allah andinimo e peewal wa ba'da dhalika da'atni al-hajatu ila as-safari li Kamako نعم bi wilayati Kolda نعم بالسنغال فلقيت سيد عصره وإماد أرضه نعم سيدي عز الدين أبا أحمد المختار الحاج علي بن أبي بكر نزيل مدينة بيوندي تيار حميدو بجيتاتي omo janginami omo andinami ko Allah andinimo e peewal o wi caggal ɗum haaju heɓti kam Mouhammad Saïd haaju heɓti kam haaju ɗanngal faade Kamako Kamako noon ko diwan e Kolda en ngari e hello sappo e ɗiɗi Kamako ga ɗiɓi wata no mbiyata damga walla no mbiyata boosoye walla no mbiyata ngenar o wi Kamako woni ko ɓe wilayati Kolda ko e région Kolda kadi ko e Sénégal haaju ɗanngal heɓti kam paami toon o wi falaqitu sayyida asrihi wa imada ardihi kawrumi toon noon kohowo e zamanu mum mo ngannduɗaa ko doosgal e leydi mum kohowo am e izzaddini ceerno indirimo izzuddini kanko inde makko ko Mouhamadou Ali ceerno wimo izzuddini ɗum may ngari ɗum e deftere he ceerno wi diine teddiri Seydil Hadji Ali o gila ɗo teddirno diine o omo teddi e nder diine he haa wonti ko diine teddirimo ɗum woni izzuddini o wi diine o teddiri Seydil Hadji Ali Allah waɗi kawrume o kohowo zamanu mum doosgal e leydi mum kohowo am mo ngannduɗaa diine no teddirimo Aba Ahmadil Mukhtar bamum Ahmadou Mukhtar Alhaji Ali no joginoo ɓiɗɗo wiiteɗo Ahmadou Mukhtar on woni Alhaji Ali ibn Abi Bakri wi Aboubacry nasila Madina mo ngannduɗaa ko cincuɗo Madina Allah waɗi kawrume o وجردت جديد عزمي وصحيح عقدي وآتيته بكليتي وتلقنت من عنده الأوراد وصحبته نحو 10 أشهر ملازما له رغبة في التأدب بآدابه الكريمة وتعلما بسيرة سيره السني ceerno wi nde jiimomi o wi telɗinmi pellital kesal kesɗitinmi pellital komi pellinnoɗo de kesɗitinmi pellital cellitinmi fimde fimde sellude joginomi kono ha joni kadi cellitinmi fimde mi hesɗitini dadugal wa ataytuhu bi kulliyati nden noon tottumomi kala kala am mbimomi fof am mi hokkimi wa ataytu bi kulliyati ko haala ceerno kalten joni ɗen jalta e kaɗo haala seeɗa woni lettere ceerno mawɗo o mi sikki ala mo yiyanimo ala mo heɗakimo nde ceerno feri sabi ɗo joni ko ceerno haalata ɗo ko suba ferde de en garoyani hen taw fergo makko en garani hen taw ɗo ko rumde tan o ari rumde tan ko goto o miijaki fergo ndi taw kode Alhaji Ali andinimo ko perowo o hoohi o waynima ceerno hamme jaɓanimo o arti ha Kolda o windi lettere Alhaji Ali wonde o ari ha Kolda ngol lawol ari ko fergo e lettere enen fof en jiina toon windi hede ko bindol junngo ceerno o wi Alhaji Ali falaka ko an wodani teewu am ƴeeƴam am ruuhu am gurdam am mayde am caggal Allah e nelaɗo Cheikh Tidiane fof ko an tottumi fa anta daari wa mahjari ko an woni galle am ko an woni ferirde am wa ana ala ma amarta gayata dahri kala ko ñamirɗa kam ko kayel keddotomi gayata dahri kattude aduna won mbiɗomi wonde won mbiɗo ɗum no yeddi lettere o wonde ceerno haalani ɗum won mbiɗomi ɗon
ko ndewno ko ala seede moƴƴaani Baba Bachir kam jogii leeteero ha Baba Bachir hoore mum ina haala nan ɗo e téléphone am e ɗemngal makko kanko Baba Bachir omo haala leeteero e hoore mum no leetoo windode no kaaldumi ɗo ni noon o haaliri jooni noon joomum so weddii toon haala ceerno ka ɗo nani wa aataytu bi kulliyati to ceerno ko waɗi détail ceerno waɗi détail mi tottiimo ruuhu am mi hokkiimo ƴiiƴam am mi hokkiimo teewu am mi hokkiimo nguurdam am mi hokkiimo maayidam toon ko détail ɗo noon wi koko aataytuhu bi kulliyati kala am tottumomi ɗum holko heddi fof tottumomi ɗi so yeddii tan wadde weddu ɗum min noon ceerno ceerno jam fas muuloyno caggal ɗum ceerno Jalal multi ɗum o wi wa aataytuhu bi kulliyati kala am tottumomi te on sahaa ɓe jangtaaki fergo taw de fergo haalaaki jottaaki toon taw ceerno wi wata laqantu min indihi l awrada ƴeftumi e makko wirduuji wata laqantu min indihi ƴeftumi e alhaji aali wirduuji o longginimi wirduuji ɗi mbirdanmi woodi ko sakkitimi ko juulɗo ko tijjaani henke wallitorto wa sahibtuhu gondinimomi nahwa ashrati ashhurin lebbi sappo en nganndi wonaa fergo haalaaka ta woni min gondi lebbi sappo ɗo Madina ɗo mulasiman lahu e ɗo jooni ɗum ko mbiyatmi joomumen han kadi dañiiɗo pawi wonaa woni yoɓe lebbi jeegom e mbiya lebbi jeeɗiɗi fof annana e tarikaaji he ceerno wi ko lebbi sappo ngolmi Madina mulasiman lahu mboɗo ñiibde alhaji aali rahbatan sabi reerɗude fitta addubi bi aadabihi mboɗo yiɗi nehoraade no nehorii ni needi makko ndiɗa yooɗimi jinmi ko waade noon rahbatan fitta addubi bi aadabihi l karima reerɗudemi nehoraade neediiji makko tedduɗe ɗi wa taalluman li sirati sayrihi sunniyi jimmi ko janngude yaadu makko sunniyankeerum no gollirta sunna ni no yarata heen ni jimmi ko janngude ɗum e nder ɗiɗo lebbi sappo mboɗo ekko gondinimomi ɗi lebbi sappo yimɓe tan ko waadeno wayni ceerno wi wastamatu li inzarihi wa tabshirihi wa fahimtu bada isharatihi wa laqadtu faraidahu wa nadartu ila mahabbatihi wa gayratihi wa atinaihi biddini wa alimtu annahu min du'ati l umma wi e nder lebbi sappo ɗi komin gondi ko mboɗo hettowaaju makko mi heɗoo ko jeertinta mi heɗoo ko weltinta sabi waaju ko noon ɗi waajuji ko beltinooji ɗi ko jeertinooji wastamatu li inzarihi wa tabshiri hayde cafti haalde e haalaaji men nde mañata fono ari ceerno wi ceerno Ibrahima Diallo mañata fono sardi e wi alhaji ali yehi haalino mañata fono hawde e alhaji ali mais ngaro e deftere ceerno wiya toon o wi waaju alhaji ali ne deftere mo halɗum heen o wi waaju alhaji ali o wi na sellina ɓerɗe ne newna kaaƴe hayre nde o wula udda o wi hayso hayre o huccirmo o haalde mum nanat yulinu suhur ne newna kaaƴe wa yashfi sudur waaji makko ne sellina becce wa yuhyi l ubur o wi haymaɓe no wurtina te noon ƴeew no kettortoɗen ceerno waajuji muɗum e ɗum no wayi haawde en ko ceerno haawde ni waajuji alhaji ali haw e mañara fono sarde batuuji ceerno mo yamiranno e wanjita kattanɗo fof e wanjito ceerno Nouru Sall l'islam no famɗi ko wanjitaaki e haalaji ceerno Nouru Sall l'islam kadi ora kadi o jooɗo o jannga batu ceerno no ceerno kala no ceerno haaliri kono no bindirta ceerno wimo an ceerno Nouru Sall haalino a wurdino alhaji ali tawɗo windatno waajuji makko e haalaji makko ɗum waɗi ceerno wi no gondinimomi de mboɗo heɗoo ko jeertinta ko mboɗo heɗoo ko weltinta ko o wi paammi noon baada yoga wonaa fof yoga e joopale makko paammi ɗum min Mouhammad Saïd wala gattu koccumi faraidahu konnguɗi makko pattam lamiiji ɗi oye mboɗo hocca mboɗo kapta mboɗo mofta e ɓernal o wi ndaarmi noon o yidde makko kiram makko timmirde mo oɗo diine e nder lebbi sappo he jiimi oɗo way yidde diine o no way hirande diine o e no way himmirde diine o ko
ɗon noon wa alimtu ngandumi annahu o alhaji aali min du'atil ummati o jeeya ko e noddoɓe leñol ngol rontuɓe nulaaɓe Allah e nodduɓe jeyaaɓe Allah huccinaɓe e Allah o ko heen jeeya wa alimtu ceerno wi ngandumi wa atabartu istighna'ahu bi cheikhi tijjani an ghayrihi teskimi no yondinori e cheikh tijjani ga kala ko wona cheikh tijjani ɗum teskimi makko ceerno makko ko cheikh tijjani omo yondini e cheikh tijjani teskimi wastifa'ahu shurut at-tariqati wa tahaqquqahu bi haqiqatiha fatayaqantu annahu min khassati ahliha wa kubara'iha teskimi no huɓninori sarɗiyeji laawol tijjaniya sarɗiyeji kaalateɗe laawol tijjaniya jiimi kanji fof eɗi ndendi e makko eɗen kaala sarɗiyeji no gastati kadi yeɗo gooto men taw ko tati ɗen ndiyemu walla ko ɗiɗi walla ko sappo walla ko nogas kanko ɗon nogas e tati ɗi pop jiimi omo waɗi ɗi appliqué eɗi ndendi e makko jiimi kadi no wayi yenanede no wayi laaɓede laawol tijjaniya wata haɓɓuka hu yenanede mo laaɓede mo bi haqiqati ha laawol tijjaniya ɗum teskimi ɗum e makko ko ɗon noon fata yakkanta e teskimi jiimi ɗum ko ɗon jenanami annahu min khassati ahliha suɓaɓe e laawol tijjani e wiyaɓe ko suɓaɓe ɓe koye ɓurɓe suɓede heeya wa kubara'iha wiyeteɓe ko mawɓe laawol tijjani koye ɓurɓe mawlude o jeeya ngandumi ɗum min Muhammad wata yakkantu jananami annahu alhaji ali min khassati ko e heeriɓe khassati heeriɓe ahliha yimɓe laawol ngol wa kubara'iha e mawɓe laawol ngol joni noon wa kuntu fi hadihi lmuddati astanshiqu khabarahu min nushu'ihi wa ta'allumihi wa rihlatihi ila ahli llahi wa suhbatihi lahum wa kayfiyati ruju'ihi wa ma waqa'a lahu min al-ibtila'i wal adha wa ma ala ilayhi amru alladhina azaw wa hijratihi wa sukuna e nder ɗi lebbi sappo ko men gondi e nder dumunno e lebbi sappo ɗi mboɗo ɓuurno mboɗo sorɓino mboɗo witta mboɗo namdo habaru makko mboɗo namdomo kanko mboɗo namdo kadi almuɓe ɓe mboɗo sorɓino mboɗo uurno mboɗo witta mboɗo namdo habaru makko holi on habaru mo jimmi humpitade min no suuɗi hono feeñiri e aduna no mawniri no ƴaftori no janggiri holno hucciri e yimɓe Allah holto janngoyno holno wondirno e yimɓe Allah woni wa rihlatihi ila ahlillahi holno huccirno e yimɓe Allah e holno o wondirno e maɓɓe nde o wondi e maɓɓe nde wa kayfiyati ruju'ihi e holno artiri haa ɗo e ndiɗo leydi ha o sinci ɗo mboɗo namdo wa ma waqa'a lahu min al ibtila'i wal adha e jarabuyeji jananɗimo sabi ɗan ɗo jarribama jarabuyeji mawɗi jarabuyeji e to'e e boneji pawanoɗi e makko holno jarriborno fof mboɗo namdo holɗo wattinno ɓen ɓen ɓe ganduɗa na pawno e makko jarabuyeji na toñannomo na koynannomo ɓen holɗo battinno fof mboɗo namdo mboɗo namdo wa hijratihi fergo makko holno ummori guine bisawu ha o feri o sincugo ɗo wuuro Madina wa sukunahu e kodgol makko ɗo fof mboɗo witta mboɗo namdo e nder lebbi sappo ɗi o miijaki fergo de o wari rumde tan omon hoota o dañi ko dañannomon hoota fof o wi fa ukhbirtu bi jami'i zalik nde namdimi bittumi kabrami fof ngandumi gurdam oɗo jiyaɗo Allah wa tahaqqaqtu annahu mimman ittabahum rabbuhum wa hadahum wa ja'alahum a'immatan yahduna bil haqqi wa bihi ya'lamun de kumbitimi jenanami o alhaji ali o jeeya ko e jeeyaɓe Allah ɓe Allah suɓi mimman ittabahum rabbuhum jeeyaɓe Allah ɓe Allah suɓi ko hewna jeeya wa hadahum jeeyaɓe Allah ɓe Allah fewni ko hewna jeeya wa ja'alahum a'immatan yahduna bil haqqi jeeyaɓe Allah ɓe Allah darni ko almameɓe fewnoɓe tagore nde ganduɗa kadi ko nunɗuɓe ko nunɗoɓe ko hen o jeeya alladina lahum hazzun adim jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa ne jogui gueɗal mawgal min mahabbati nabii sallllahu alayhi wa sallam Allah ne yiɗiɓe
na fecciɓe ko mawni e yidde nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam wa mahabbati cheikhi tidiani yidde cheikh tidiani radiallahu taala anhu ngandum o ko heen jeeya ɓe Allah suɓi ɓe Allah fewni ɓe Allah darni yo pewnu jiyaaɓe ɓe yo nuun ɗum ngandum o ko heen jeeya ɓe Allah ittani geɗal jogii geɗal mawgal e yidde nelaaɗo sallallah alih sallam e yidde cheikh tidiani o ko heen jeeya cheikh tidiani radiallahu taala anhu walmuminin allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim ha janngo sappo e ɗiɗi sappo e tati ala sappo on sappo ɗo so jiɗi noon ɓawi fodde fof kono ko kalden ɗo ko woni koye ɗeɗo kelle sappo e go sappo e ɗiɗi sappo e ɗiɗi salatul fatih te salatul fatih هذه العالمين بهذه الدجاجة